Haray no tawa e ɓural maɓɓe kamɓe Seydina Umar. E hoore ko ɓe laamino ɗon. En wiwno ñanden ɓe yaltayno ɓe jinda jemma. Ɓe ndaara saare Madina nden tuma fof naati. Kamɓe ko on leer ɗo wonno golle maɓɓe ɗen. Ko yaltugol ndaara, est-ce que jama on fof no ɗaani? Est-ce que fof heɓi ko ñaama? Est-ce que fof no woni, yani, en paix? Est-ce que fof no woni en ordre? Fii honɗum? Nde tawno hiɓe andi kamɓe hakkille maɓɓe kala ko waɗi ɗon e nder on ɗon jemma, Allah subhanahu wa ta'ala o landitoyto ɓe ɗum yawmal qiyama. Ɗum ɗo seedi e lamɓe meɗen ɓe jogi ɗen hande naata e ɓe nder paleji muɗum, waɗa kala ko faala nder ton, a sikkay ko jawle ben maɓɓe ɓe roni. Wallahi al-azim, yimɓe njelo heɓa hara ko miskinɓe, ɓe ara ɓe lammine fiyo ɓe nafu yimɓe ɓen, ɓe ɗo ɓe ara, ɓe mooɓa ko yimɓe ɓen fof jeyi ɓe jooɗo e hoore muɗum, ɓe sikka ko ɗum luttata, tawa wallahi yawmal qiyama hiɓe mari probléme muɗum. Naam, ñande goo kamɓe Seydina Umar ɓe yalti hiɓe jinda, hiɓe ndaara saare Madina nden, jemma, ko honno jama o woniri. E hoore ko ɓe jemma, jindata ko ndaaren, wallahi en heɓay nafooreji moolanaɗi e hoore jemmaaje ɗen tun, ko ɓe yaltata kon ɓe jinda, e waawa heɓude nafooreji moolanaɗi e ɗum ɗo. Kamɓe Seydina Umar ɓe seeni, hiɓe rewa, on andi on say hari dambuɗe ɗen naasiga enen ka meɗen waɗugol darnugol laagal sa waɗa kuurji e aynay kaso. Kamɓe hari na ɗum ko cuɗɗin tun darna. Yani a rewa e dambugal goɗɗo, simo wowlude ka nder suudu makko hara a nanay. Kono yaltinaali ɓe fii jentagol business yimɓe ɓen. Bal ko yaltini ɓe ko est-ce que no woodi wonɗo wullitagol e maɓɓe ka Allah subhanahu wa ta'ala. Ɓe nani sonnaajo hino waɗa hito e nder suudu, ɓe tawi oɗo no waywa wonɗo muuseede, waywa wonɗo, yani wullude, besoin ni ɗo e aide. Ɓe landimo, ɓe maaki ko ayyo sonnaajo dewo Allah. Ɗo landoro ma sabu Allah, ko honɗum woni probléme ma on ka nder suudu? Jamma. Sonnaajo on annda ko hombo. O wi, "Hey, kanko e jibingol mi woni." Tawi sonnaajo on ko wonɗo jibinde. Seydina Umar ɓe maaki, "Hiɗa mari ton ko walla ma?" Tawi mawɗi on sonnaajo tigi ala nder ton. Sonnaajo wi, "Ala." Ɓe rewi ɗon direct kamɓe Seydina Umar. Ndaare dey le roi. Ay, ɓe no feƴƴinede président on sitan. Laaminooɓe julɓe ɓen fof. Ɓe immi directement, ɓe yahani ɓeyngu maɓɓe, geɗal Seydina Aliya no okkunooɓe. Si mi faayaali innde nden ko Ummu Kulthum ɓe maakete. Ɓe seenani ɓe ɗo ɓeyngu maɓɓe, ɓe inni ene, "Hiɗa faala baraji naatir ɗum aljanna?" Ɓeyngu maɓɓe inni, "Hi, bien sûr, naam, miɗo faala ɗum." Ɓe maaki, "Awa immo mahin Allah uttani en dambugal." Kamɓe Seydina Umar, ɓe seeni, ɓe ƴetti ɓeyngu maɓɓe e kala ko piiji yani ko sonnaajo jibinoowo hatonjini e muɗum, ɓe ardi ka oɗo sonnaajo, ɓe konki baafal ngal, ɓeyngu maɓɓe naati, kamɓe ɓe woni ka yaasi. Kamɓe Seydina Umar. Ɓe ari ɓe habbi ɗon. Ɓe addori ko defete, siɓɓe julɓe. Wallahi siga ɓeɗo heɓotako hande. En tant que président, en tant que roi on, en tant que lanɗo julɓe ɓen fuu, ɓe ari ɓe huɓɓi yiite, hiɓe defande sonnaajo on si o jibini ko nafora. Ɓeyngu maɓɓe yewtike ɓe kon ɗum ɓe besoin ni. Ɓeyngu maɓɓe no andi sonnaajo si jibini ko honɗum o besoin ni. Ɓe addori ñaamete, ɓeyngu maɓɓe no wallitade sonnaajo on ka nder suudu, kamɓe hiɓe ka yaasi, hiɓe defande sonnaajo on, an kasi o jibini e hoore jam, o heɓa ko ñaama. Ɓeyngu moodi makko ari tawi ɓe ɗon, o jooɗi, o annda ko hombo ni. O andi Seydina Umar, on sahari télévision ala ko yimɓe ndaare, inna yiyay ɗo tun, annda ko amir on ni. A wawno wuurde Madina e nder duuɓi a anndata. Par ce que on fottay an e maɓɓe anndata ko lanɗo ni. Sina goɗɗo inno ma ko Umar, a fotti e lanɗo mo doloke mum seeki, no walka, no jogii tu gorko. Hi? Sina goɗɗo inno ma ko lanɗo on ni, a annday ko lanɗo on ni. On sayi moodi oɗo sonnaajo, o ari o jooɗi ɗon, himo habbi, himo ndaarude, ɓe ɗo ko ɗum ɓe woni wadde. O anndi ɓeyngu makko no jibinde, o anndi ko ɓeyngu makko wona walleede, kono o annda ko mbo woni wadde ɗeɗo golle. Ko ɓay woni haa sonnaajo on jibini, ɓeyngu Seydina Umar, ɓe noddoy non jooni Seydina Umar. Ɓe maaki, "Ya amiral mu'minin, fabashshir sahibak bi ghulam." Ɓe inni ko onon yo amirul mu'minina, weltinire on mo wonduɗon no, yani moodi sonnaajo on weltinire mo wondema Allah okkorimo ɓiɗɗo gorko. Ko ɗo non gorko oɗa moodi sonnaajo on andi ja ko amirul mu'minina on woni defande ɓeyngu makko, ko ɓeyngu makko ñaama. On say o ngalɗi kanko gorko on moodi sonnaajo on, o wi ko ono woni Seydina Umar, ko ono woni amirul mu'minin, ko ono woni ka tande an ɗo hande, ko ono woni defande ɓeyngu an. Tawi na'am ko kamɓe. E ɗum ɗo no tawa e ɓural maɓɓe, kamɓe Seydina Umar, ko yowiti kon e laamu maɓɓe ngun. Naam, iwen ɗon arten toujours e ko ɓe jindata kon kamɓe Seydina Umar jemma ndaarugol fii nde ɗo ɓeynguure maɓɓe, nde ɓe lammina, nde ɓe halfina muɗum leydi Madina. Ñande goo hiɓe jinda, ɓe seeni haa ɓe fuɗɗi yaltugol saare Madina nden. Ɓe tawi sonnaajo no huɓɓi yiite jemma kañum tun. Himo saggini ñaamete tumbere jemma. Paykoy makko koy hino jooɗi no wullude heege. Tawi ɓe wondi e golloowo maɓɓe gooto, yani ɗowtaynoɗo ɓe, ono waña gardi ko. Ɓay ɓe haynike yiite ngen, ɓe maaki mahindaren ko homɓe woni ɗa. No gasa ɓe hara ko majjuɓe laawol, ma ɗum ko arɓe haa ɗo tawi niɓɓi hara ko feƴƴooɓe. Ɓe ari haa ɓe ɓatti, ɓe maaki, "Assalamu aleykum ya ahlu daw." Ɓe inni, "Yo jam e ki, assalamu aleykum, onon yo yimɓe ndaygo." Ɓe naali ɓe yimɓe yiite. Ɓe inni yimɓe ndaygo. Hay fii kala le, ko yiite ɓe yahuɓuno. On say, ɓe inni, ɓe debbo on salmiti, ɓe maaki, "Yo mi ɓatto." Debbo on inni, "Aru e hoore jam, sina ɗum ruttoɗa." On say ɓe ɓatti. Debbo on annda ko Seydina Umar ni. Ɓe maaki, "Kon ɗum koye pay koye ma woni wullude?" Seydina Umar landi sonnaajo on. Sonnaajo on inni, "Wo miɗo sagginani ɓe kaaƴe, miɗo faamini miɗo defude, walla miɗo saggini ndiyam simple, miɗo faamini miɗo defude, ɓay alaa ko men ñaama, ñaamete alaa. Haa mi ndaara si ɓe ɗaanoto." Ɓe wulla haa ɓe ɗaano. "Miɗo faamina nde ɓe lan defude, ɓe habbo ɗon haa ɓe ɗaano." La ilaha illallah. Seydina Umar ɓay ɓe nani ɗum ɗo, aynay hayre buga ka ɓernde maɓɓe. Ɓe maƴi Madina, jaka no woodi mo alaa heɓude ko ñaama. Ɗum ɗon fof woni tawi ko sama kala. Ko ɓeyditi ɗon kon sonnaajo on wi'i, "Allahu bayni wa bayna Umar." Sonnaajo on wi'i, "Allah woni hakkunde am, mi acci hakkunde am, min e Allah, yani min e Umar, mi waɗi Allah hakkunde amen." O annda ko Seydina Umar ni, dari yeeso makko. O wi'i, "Min, miɗo Madina." On say Seydina Umar taw maaki, "E, ko ɗum Umar waɗuma? Umar annda fii ma." Sonnaajo wi'i, "O laamoto men hara o annda fii amen. O laamoto men hara o annda fii fiyaake amen on. Mi waɗi Allah hakkunde amen menen ɗiɗo." Ɓay o wowli ɗum ɗo, ɓe maƴi. Ɓe rewi ɗon direct, ɓe yiltiti ka wiyetee ɗon Baytul Mal. Ka ñaameteeji julɓe ɓen fof, zakkaaji kadi seno mare ɗon. Ɓe yaadi e golloowo maɓɓe on. Ɓay ɓe hewti, ɓe suɓi haɓɓere ñaamete teddunde. Ɓe ƴetti, ɓe fuɗɗi rondagol, tawi ɓe waata rondanagol hoore maɓɓe. Hombo? Seydina Umar, roi on, lanɗo julɓe ɓen fof. Ɓe wi yo golloowo maɓɓe on ƴetto ronda ɓe. On ɗon o wi Seydina Umar, "Ko wondanɗen ko fii yo mi rondano on, ko fii yo mi gollan on, on habboto min mi rondo." Seydina Umar maaki, "Wallahi ko min rondata." Ɓe wi, "Est-ce que a rondanoyto lan bakkato an on yawmal qiyama?" A nanaali ko debbo on wi kon, o waɗi Allah hakkunde makko, o waɗi hakkunde makko e amin, o waɗi Allah. Ɓe wi ko ma kamɓe ɓe ronde. Oya ƴetti ɗum o rondi ɓe, ɓe ari, ɓe huɓɓi yiite ngen, ɓe defi. Oya wi himo suti Seydina Umar no wuttude yiite ngen, pette ɗen no rewde ka hakkunde waare maɓɓe. Pette yiite ko ɓoni ko wuttude. Ɓe saggini, ɓe defi, paykoy koy ñaami haa haari. On say sonnaajo on wi, "Wallahi ko an ɓuri handude laamu e Umar." O annda ko Seydina Umar. O wi, "Wallahi ko an ɓuri handude laamu ngun di Umar." Seydina Umar maaki, "Inchallah." Ɓe maaki, "Janngo si weeti, mi yahay mi yiidane Umar." Ɓe wol argol ko mi woni Umar, "Mi yahay mi yiidane Umar, mi humpita mo fii ma." Ko e nder ko ɓe gayni ɗon kon, Seydina Umar oya inni ɓe, ɓe hootu. Ɓe maaki, "Mi yahata haa mi acca paykoy koy no jalirde, no mi tawi noon hikoy wullude." Ko ɓay ɓe gayni defude few, ɓe lanni on say gorko on wi'i, "Ya amiral mu'minin, narji, aw nantaliq." Mahi yo amiral mu'minina, niɓɓi jooni ɓe gayni ñaawude. Ko on say noon sonnaajo on maƴi, o wi'i, "Ko an woni Umar, ko an woni amiral mu'minina, e hoore ko ko mi wowli ɗo fow." Ɓe maaki, "Hii." Ɓe maaki, "Jooni noon, si weeti janngo, miɗo jonnu ma ordre, ya tawoyan ka palais présidentiel. Hakke mo wi'uɗa on no hakkunde ma min, enen ɗiɗo, mo accuɗa on Allah, tawoyan janngo ka palais, mi sooda mo." Ɓay debbo on yahi bimbi, ɓe ƴetti ñaamete ko ɓe waawi kon, ɓe jonni mo, ɓe waɗi seede, ɓe inni, "A wonane lan seede, mi soodi hakke mo o debbo wi'uno acci dilan on min e Allah, yawmal qiyama." Ko ɓe annduno wonde maɓɓe ma yehi ɓe immito. Seydina Umar ɓe maakayno, "Yo Allah yurme kala jiyaaɗo Allah artiranɗo lan ayyibeeji an ɗin, kala artiranɗo lan bonnere ko mi woni bonnude kon, o yewti lan fii yo mi accu mi torki Allah, yo Allah yurme on." Naam. E hoore toujours kadi ko ɓe jindata kon wi'uɗen haa jooni ko jemma, en ndaaray woni ko honno kamɓe ɓe wonirno hakkunde maɓɓe e laamu ngun, ko honno ɓe ndaarirayno, ko honno ɓe kippirno laamu maɓɓe ngun. Ɓe ɗaantano ko jemma few. Few. Ñande goo kadi ɓe yalti jemma hiɓe jinda, ɓe nani sonnaajo e ɓiɗɗo muɗum jiwono po ondira, tawi ko yeeyayɓe kosam. Sonnaajo on, tawi himo faalaa ƴettugol ndiyam watta ka hoore kosam. Kono ɓiɗɗo makko on tawi ko ɓiɗɗo ne'iraaɗo Lislaam, ɓiɗɗo annduɗo diina. Mawɗo ma on ko ya ɗofto mo tanki o yamiraali ma ya yeddu Allah. So o yamiri ma yeddu Allah, ko ya ɓurnu Allah e hoore mawɗo ma on. Tawa ko ya ɗofto Allah. Sonnaajo wi yo jiwo on ƴettu ndiyam ɗam ɓeyda ka hoore kosam. Ɓe annda Seydina Umar no ɓatti. Allah addi Seydina Umar fewndo ɗon. Ɓe nani ɗum ɗo. Jiwo on wi'i, "Neene, on annda Seydina Umar wi'i, kala waɗɗo ɗum Madina, haray ko ko harmi o waɗi, ɓe lettay mo." Sonnaajo on inni ɓiɗɗo mum on, "A kono Umar alaa ɗo. Umar alaa ɗo." Jiwo on wi'i, "Si tawi Umar alaa ɗo, kono jooma Umaru no ɗo. Allah taguɗo Umar on, tagi on onon neene, tagi lan min, on no ɗo." Ko jiwo julɗo, jiwo Lislaam. Weetoy bimbi tun, ɓay taw ɓe hawti ka ɓeynguure maɓɓe nden, ɓe landi ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, tawi ɓe mari ɓiɓɓe worɓe. Ɓe wi, "Mi nani hande hito jiwo, si tawi on o jombaaka janngo, miɗo faala yo goɗɗo e moɗon yahu toro mo. Si tawi no min miɗo fewndino jombugol, wallahi mi jombayno mo. Kono mi décidi yo goɗɗo e moɗon jombu mo. Par ce que ɓen ɗon, si a jombi siga ɓen jiwɓe, Allah okkorte ko laaɓi." Wa'i nolle. Ka raɓɓinɗingol ɓe yahi ɓe jombani mo gooto e ɓiɗɗo maɓɓe kamɓe Senna Umar. On sonnaajo, Allah okkoy mo taaniraawo wiyeteeɗo Umar, dani tokkoraawo Senna Umar kadi, wiyeteeɗo Umar ibnu Abdul Aziz. En aroya yewtugol fiyo ɗo Umar ibnu Abdul Aziz, ɓe wi ko on ɗo woni khamisu khulafa ir-rashidin, ko o woni njowaɓo e lontiɓe nunɗuɓe ɓe. Yani sen ƴetti sahabaɓe nelaɗo ɓe nayo lontinoɓe ɓen, o taaniraawo Senna Umar, e saaniraawo o ɗo jiwo, mo ɓe jombanno ɓiɗɗo maɓɓe, o wiwno ɗon wota ɓe ukku ndiyan ɗan ka kosan, ko on Allah sortoyi e muɗum, yani gorko goto wiyeteɗo Umar ibnu Abdul Aziz, remplace noɗo ɓeɗo khulafa iɓe nayo feƴƴunoɓe. Ɗum ɗo fof ko e nder ko ɓe wattanta ko yiili e hoore laamu maɓɓe ngun, ɓe ndaara tigi tigi on, ɓe wattani yiili Allah holli ɓe ɗiɗo piiji. Naam. Senna Umar, ɓe laamino, tawi ɓe wona townitiiɓe. So on fottino, a wolnayno ɓe kala ko ɓe faala. Tanke ɗa mari goonga, probléme ala hakkunde moɗon. Ko ano hande wa lamɓe goo tawa so on fotti ko sirenji hayntoɗa, na feere si Allah wallima hay sa noddi tun inde maɓɓe nden a waalo yey ka kaso. Ñande goo ɓe jinda ɓe wonde e sahaba e maɓɓe ñalorma teɗɗan ɓe fotti e sonnaajo. On sonnaajo o noddi ɓe o wi, "Ya Umar, ko ayyo Umar." O wi ñande goo hari ko Umaruwel wi'etenoɗa, Umaruwel, hakke ko fanɗunoɗa. Allah moƴƴike e maɗa ha a wonti wi'eteɗo Umar, yani a woni ɓiɗɗo sagata yeɗɗuɗo, hooloraɗo, a woni Umar. Allah woni ɗon ha moƴƴike ma, a feƴƴi ɗon kadi a ari ka wi'eteɗo joni Amirul Mu'minin. A woni lanɗo julɓe ɓen. A woni lanɗo julɓe ɓen. Hulu Allah. Nane ko goɗɗo wolanta lanɗo. Ɓayo ɗo sonnaajo wowli ɗum, gooto yimɓe go ɓe Senna Umar wonduno ɓen, ɓe inni debbo on, "Koni accu a yani, a yawike lanɗo on. Nani ko wonɗa mo wowlande?" Senna Umar ko nu jaabi ɓe ɗo. Est ce que ɓe wonanino debbo on? Est ce que ɓe ñino nange mo, haɓɓo mo, piyo mo? Senna Umar na ɓe lamɓe wonno. Ɓe makani sonna oɗo, yani ɓe makani ɗimmoɓe maɓɓe ɓen, faalaɓe ɓe defandugol ɓen, ɓe inni accite o sonnaajo. Ɗon andi ko hombo ni? O sonnaajo ko yewtuɗo ka leydi Allah subhanahu wa ta'ala nani ko yewta kon dow ga. Allah tabaraka wa ta'ala daali, "Qad sami Allahu qawla allati tujahiduka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah." Allah daali o nani haala, yani o nani yewtore oɗo sonnaajo. Oɗo sonnaajo ko tan nelaɗo, o heɓuno muskila kanko e modi makko. Senna Umar maaki oɗo sonnaajo, oɗo sonnaajo, komo Allah nani fi muɗum ni. Si Allah nani fi oɗo, ko hatta min mi jentomo. Si Allah jentike mo kañum. Kamɓe Senna Umar, ñande goo, hiɓe jinda kadi e nder ko ɓe jindata kon jemma, ɓe nani sonnaajo, kañum tun no yewtito ka nder suudu, tawi ko sonnaajo faalaɗo modi muɗum, modi makko no yahuno ka jihadiji. Neɓoy ton ha. Ɓay ɓe nani yewtere makko nden, kanko sonnaajo on, ɓe andi oɗo ko wulɗaɗo modi muɗum ni, ɓe arti ɓe landi ɓiɗɗo maɓɓe on, yani e ɓeyngu Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam, maketeno ɓen Hafsa. Ɓe maki ene Hafsa, ko dumunde jelu tan, dali ko combien de tan sonnaajo wawata muññagol modi mum hara, yani hara mo wawi patientade. Ɓeɗa ɓe maki ko lebbi jeego. Ko lebbi jeego. Senna Umar ɓe jonni ordre hannden kadi kala yawɗo ka jihad, ko yo o wonu lebbi jeego o arta, woɓɓe goo kañum kadi yaha. Tawi joni ko groupe, groupe wona yaarede. Ɗum ɗo fof ko fi hiwgol hakkeji ɓe ɓe laami ɓen, fi wota goto tooñe, wota goto soñjo. Senna Umar, ɗon andi ka wiyete ɗon Baytil Muqaddas, julde nden Jérusalem, hari nde jattanoma e jungo julɓe ɓen, fayda no wawi ka fewndi ɗo hande, tawi ko al Yahud wonno zerugol nde e Annasara. Ɗum ko depuis duuɓi hewɗi. Jon noon tawi Allah fodino wondema ɗon udditoy ton. Andi Senna Umar ko tan maɓɓe leyɗele Islam bus uddita. En ala natugol e ɗin détail ji ɗon fou. En andi tun sabu maɓɓe, sabu laamu maɓɓe ngun, leyɗe buy woni ko uddita. Jon noon nde ɗo juulirde Baytil Muqaddas, ɓay hewti julɓe ɓe yahi fi udditoygol nde, ɓe yahi kamɓe amir maɓɓe on, woni e ɓe wawi hendagol, joni ɓe wawi natugol nder ton ha lutti udditugol juulirde nden. Yimɓe wonnoɓe ton juif ɓe ɓen, yani annasarankoɓe ɓen, ɓe wi, "Min andi joni juulirde nden ko onon jeyi. Miɗen wawi jonnitugol on saabiji ɗen, kono ko en condition." Ɓe wi ka defte amen min yewtanoma wondema hettoɓe juulirde nden ɓen, yani mo min jonnoyta saabi juulirde nden, ɗum ko ka wona pirede hande ɗo Israel, ka ɓe woni argol ɗon, ɓe piya ɓe julɓe, ɓe inna ko ɓe duwa ɓe yaltugol ton. Ndaare fewndo Senna Umar. Ɓe ɗo yimɓe he, yani al Yahud, ɓe wi ko min jonnitoyta saabije ɗen walla annasara, ko neɗɗo mo sifa mum wa'i ni. Ɓe wi ko neɗɗo arowo hara ko tippitiɗo, Mo conci muɗum ɗin seeki. Landen en ɗo doloke o Seydina Umar on har no seekino, budde jeeɗiɗi ɓe wi kontano, tawi doloke maɓɓe on kamɓe Seydina Umar no seekino. Yani har ne tokkano nokkeeli jeeɗiɗi.